Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e robindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare huccita e moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiide on tan goto foof salminama e inde kono kadi on manama e jettode ɗum ɗon noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonde e bonum gorko Amadou Moussa kono en jejjitani serenɓe amen hay lawol gotol ñande fof nana calmini ina juurede berte juude gam dañde duwaw Amadou Moussa bisimilla ma mbani ba Aissata Ndiaye mboɗo jogui namde ɗiɗi seerenɓe maaɓe ko an tan goto walla ka dendaɗo seerenɓe men Amadou par ce que komi dokkari yamirore mi namde ɗum eyi joni noon mi namde seerenɓe men enen foof wadde seerenɓe enen foof jettiɓe jarniɓe kono ɗum ko namdal gongal ngal ko mbeɗa wona spécialité to banggue weeyo to banggue gueɗe ɓuuɓol en nguleyki en par ce que aɗa andi Dakar oɗo sahani hulɓini eyyi Dakar kam aɗa andi Amadou climat mum ko probléme daraki to goto wulat joni jangue joni ɗum noon moƴƴani ɗum no moƴƴani wadde ay so période o ari hay goto sellata ɗum noon yo Allah addu jaam amin noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi onon kala e kuuɓal on calminama no fewi on jettama kadi on bismama e yewtere men hande subaka ko ɓuuri tengtude hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata Ndiaye ne wayno ko haalno ɗo ko tolne lebbi jeegom ko ɗum kadi feeñci ɗo e leydi men Sénégal woni ko yewti ko e gueɗe drogue ko noonne kadi ne tawe hen tana baɗɗo toon to falde Linguére e toɓɓe goɗɗe jillo mo ganduɗa ko Recep Tayyip Erdogan woni hoorejo dowlatir noon tigui Amadou wadde udditadamal gal ko quotidien le quotidien nden ɗon jayde ene wayno arti ko jiitagol kesol walla mbiyen koko tawa toon to port autonome de Dakar ko wiyete ko hono cocaïne ma mbiyen huuɗo ɗaynowo ɗum ɗon noon jayde wi tan tawa tigui koye nder laano wiyeteke grande Nigéria ɗum ɗon noon e siftinde tan ko temedere nogas kilogramme woni kon ɗon huuɗo ɗaynowo ene qime e haalis meɗen CFA hono milliard uji 9 kañum tigui woni ko tawa hen ɗum ɗon noon ko caggal lebbi jeegom tan ene wayno ko kanɗon laana kadi yitano e muɗum ko tolni e ujunere fawde ko fate banggue hono kilogramme huuɗo ɗaynowo kon ɗon woni chambre indien heewi caggal ɗum ko vox populi ko hen tigui arti hayso tawi won fanno goɗɗo mo jayde nde nayori ɗum noon ko caggal hono temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeetati kilogramme huuɗo ɗaynowo kon ɗon yitanoko e nder laana wiyeteka grande Nigéria ko ɗum ɗon tigui kadi men laana ka artiri ko tolni e temedere nogas kilogramme cocaïne ɗum ɗon noon no jayde nde sifo ko hanki walla mbiyen ko ɗe balɗe tigui dangga toon to port autonome de Dakar kono ɗum ko ina tawe hen tana baɗɗo toon to Linguére ɗum ɗon noon ko darambo commune biteɗo Thiel hollitama noon wonde ko cukalel ngel ganduɗa ngel ko almudo jaranoɗo e duuɓi 12 kañum tigui wara tawi noon o warda tigui ko sawru hollitama noon barɗomo ko almudo kamne ne yaara e duuɓi 15 kañum noon ina wayno hokkono yo renmo ɗum ɗon noon ko caggal nde on ɗon ceernajo tigui alano ɗon caɗele ɗe noon mbaɗi Aissata ko o dimanche ɓe noddu o sanga waktuji 14 to nokku biteɗo Rawdu ha joni libération arti koye tanawa koye hen tigui arti ɗum ɗon noon ko almudo biteɗo Fallou Diop kañum tigui fiya tawi noon o fiya tigui ko oɗo daramo jangganno ko noonne kadi caggal nde o fiya ha haljiti ko nden tigui o acca ɗon haw tigui séri e fittandu makko hollitama noon wonde ɓen ɗon kala oɗo saaha kay dokkama ko yewti ko walla joppama hen peɗeli jandeni sifo noon hol kay ko jeeyi sababu ne wayno on ɗon fannu hollidde tan wonde on ɗon suka ko caggal nde wawani tigui simore muɗum ko nden tigui mo resda o walla mbiyen mo halfina o fiimo tigui ndun ɗon sawru haw séri e fittandu makko jandeni sifo goɗɗum ko tolni walla mbiyen guitan ujunaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ha ɗo kalten ko tolni e sappo e jeeɗiɗi almudo kañumen goni ko mbarda hono ni jande kadi holliti wonde ko tolni e capanɗe jeegom e goho tawi ko sifaji mbaɗi ni kañum tigui woni ko teska e nder on ɗon saaha jayde an le soleil jayde gendire nde ina wayno arti ko e goɗɗum ɗum ɗon noon ina wayno tan ko jokkodiral Sénégal Turc ɗum ɗon noon holtam wonde ko tolni ha joni e cifodire jeeɗiɗi tawi ko nanodiral kañum tigui woni ko waɗi hakkude Ankara e wuuro lamorko ngo Dakar ɗum ɗon noon ko e nder jillu horejo leydi Turc Recep Tayyip Erdogan waɗi ɗo e leydi men Sénégal kam tigui cifodire e mawɗo leydi ndi Macky Sall ina tawe e hello 3 e 4 e jayde hono le soleil la tribune
nden ɗon jayde ko hen arti ne wayno ha joni ko gossodiral to banggue coggu e jeeguji hakkude leydi men Sénégal e dowla Turquie Recep Tayyip Erdogan ne wayno tan eno jayde wiri o saaha joopi ko milliard e halis dollar ɗum ɗon noon jayde kadi sifo goɗɗum kabaru ɓurɗo welde ko tolni e temedere walla e ujunere e temedde joyyi ɓiɗɗo Sénégal najo tawateɓe toon to dowla Turque kañum tigui dokka hono kayitaji ɗum ko caggal ne teskano ɓe galano tigui kayitaji bawɗi heddadeɓe toon ɗo saaha noon hokkiɓe ɗum ko horadio mo dowla Turque sakti ɗum ko Macky Sall. Les Échos. jayde guindire nde ene wayno Aissata arti koko jandeji men dawruno hanki ɗo e leydi men Sénégal holtam non wonde ko tana walla mbiyano wargo biteɗo Dioba Laye ɗum ɗon noon caggal ndew fiya walla yuwa ko tolni e 64 tawi noon ko juwanɗe labɓi holtama wonde oɗo saaha kay ko gonnoɗo tigui hono mbiyen mo wonduno kañum tigui oɗo saaha woni e yilede manam tan mo yaltidanno bandiraɓe japo e konngol gam laaɓa ceere holtam non wonde oɗo saaha omo yiile no fewi tawi noon ko police leydi men Sénégal tigui e yiilotomo kanko tigui waɗa ko wiyete ko hono joppaɗo gadiɗo e gonɗon wargo holitama wonde kay guila nden ha ɗo omo nodde e numéro uji makko ɗiɗi kono ha ɗo o suwa taw o yiitede ɗum ɗon noon jayde en sifo noon caggal wargo ngo ɓeɓe ganduɗa ko miñiraɓe walla mbiyen ko bandiraɓe hono Dioba Seck kañum tigui caggal nde nani kabaru tigui holitama wonde ɓe mbaɗi ko wiyete ko hono crise koɓe rewɓe eɓe tawi o saaha to hôpital. jayde enquête. jayde enquête holko loski e oɗo saaha nde loski holno Sénégal woni e heblorade ko yewti ko e oɗo virus walla mbiyen oɗo mboros biteɗo coronavirus mo ganduɗa ina kay laya toon to dowla Chine leydi Sénégal noon oɗo saaha ƴetti hen pellitte kewɗe ha tengti toon to AIBD woni aéroport international mo Blaise Diagne goni toon to Dias wondude kadi e frontiére uji woni keeri leydi men Sénégal ha toon to port autonome de Dakar kono ɗum kono holitama wonde sappo e goo étudiant ji men wonɓe toon to Wuhan wuro ganduɗa ko ɗon rafi o feeñi holitama wonde hay goto mabɓe kay oɗo saaha wondani on ɗon rafi wiide tigui hono halfinaɓe ko yiti ko e gueɗe Sénégal naaɓe toon to caggal leydi. jayde Walfadjri. Wolfa koɗe Walfadjri tigui oɗo subaka hande ari koko yewti ko e goɗɗum ko fate banggue hono ASP noon koɓe ganduɗa ɓe kay nana tan ɓatti ɓe ganduɗa ɓe ko police ji leydi men Sénégal holitama wonde kay ɗo e lebbi ɗiɗi tan koɓe kay contrat mabɓe koko gasata ɗum ɗon noon woni happo o holitama wonde noon so renaki tan ko tolni ujunnaje jeeɗiɗo e mabɓe so renaki fayi tigui ko e wasde gollare ɗum saabi noon o saaha ko kulhuli mawɗi jooli e nder mabɓe kamɓe noddirteɓe ASP kono tan omo ganduɗa ko biteɗo Ali Ngouille Ndiaye jagoɗo kalifinaɗo gueɗe nder leydi Sénégal holliti wonde ala jopaɗo e fannu o so wona tan gardiɗo hono ASP. L'Observateur L'Obs. jayde groupe Futurs Médias ene wayno arti ko e goɗɗum nde waɗi ko losko e jiyande ganduɗa ɗe kay ko caggal nde ɓe gonno e pouvoir ɓe ganduɗa ɓe kay woni e nder landa hono mbiyen PDS mo Abdoulaye Wade jayde noon ene wayno tan en arta ɓeɓe ganduɗa kay ko wonnoɓe e nder laamu makko ende sifo noon ko wayno Fatou Taya Ndiaye ko noon kadi Nafi Diouf Ngom wondude Aminata Tall wondude Awa Diop Abdoulaye Diop e biteɗo Ndeye Khady Diop ɓe hande noon keewi e nder jayde L'Observateur Aissata Ndiaye mbaɗannima artu hen kono ɗum ko ina wayno jayde nde ni sifo wargoji kewɗi teskaɗi ɗo e nder leydi men Sénégal ende sifo tan holko jeeyi sababu Sénégal naaɓe oɗo saaha ina kay ɓuuri mantinade e yimɓe ɓurɓe wawde warde ɗum ɗon noon ko expert woni tan fanniyanke to banggue haqqilantagu arti hen no fewi kala ɓo jiɗɗo noon famde ene wawi uddidde hello jeeɗiɗi e jayde L'Observateur. jayde coftal balle Stade. ko ɗon guddirten roɓiɗo men jaydeji oɗo subaka hande Sadio Mané Habib Diallo Mbaye Niang Keita Baldé Diawo ko ɓeɗo tigui goni baroɗe ganduɗa ɗe oɗo saaha ina ɓuuri mantinade toon to dunde Europe ɗum ɗon noon ɓe kolti wonde ko Sadio Mané ardi ɓuuri wonde yeeso reya makko ko Habib Diallo kono ɗum ko Mbaye Niang o saaha joni heptima omo ganduɗa ko biteɗo Keita Baldé ɗum ko caggal tan nde o marki loggi ɗiɗi ɗum ko hanki e toon to France kono ɗum ko jayde arti ɓiɗɗo Sénégal najo goɗɗo on kam ne gasata kañum woni ɓuuri yarude caggal toon to dunde Europe ko FC Barcelone o tawete o wiyete ko Moussa Wagué caggal nde Setien ina wayno tan woni coach o mo ganduɗa ko FC Barcelone o waɗimo écarté e groupe muɗum holtama wonde ko Moussa Wagué o saaha haɗama ni hay wadde entraînement eɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe les pro woni tan équipe A mo FC Barcelone ko ɗum ɗon woni ko uddiroɓe no men jayde yewɗo subaka hande Aissata Ndiaye. noon tigui Amadou uddi tan ko eɓɓore wonde woni banggal meɗen
fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon Amadou joni haali ɗum woni ko ganduɗa hande jayndeli ɗi dawri ɗum woni ngel ɗo cukalel biyetengel Fallou Diop ne dañi duuɓi 11 ganduɗa tan ko ɗo duɗal ngal jangganno ko ɗon mataw fiya ha wasi hen fittandu muɗum saabi ɗum noon ko mataw o tan ɗigginani simmore o tottono ɗum noon woni ko ganduɗa yette ne muusi Amadou e ɓerde welani sabu ko cukalel duuɓi 11 te barɗo mo woni Amadou ko cukalel no makko ni sabu ko duuɓi 15 tan dañi aɗa andi ɓen mataw haqqillaji mabɓe tolnodiri ɗum ɗon noon hawnimo muusi cukalel dañguel min point mo nanguenmo tan woni suka dañde duuɓi 15 sa totti ɗum sukaɓe Amadou ala haqqille ganduɗa ina ɓurda ɗum sukaɓe ha daña hen muñal sata ko hunde ganduɗa ene ɗeeɓi hulɓinade ene ɗeeɓi kadi hamnade no fewi no mbiɗani ni tan cukalel ngel ganduɗa ngel ko duuɓi 15 so wiyama yo ren duɗal eɗen gandi to uftata ɗo moƴƴani hen sahaji alay sago kadi yimɓeɓe gartira hakkillaji mumen no fewi saabu eɗen gandi so wiyama wonde hono daara walla mbiyen duɗal ɓurana ko lowde e yimɓeɓe gandal e needi e pinal donc noon mbiɗa sikkani so tawi cukalel ngel duuɓi 15 ene wawi lowde pinal e gandal e nder sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen jerodiri ko rewiraɓe walla ko waɓe noon ɗum ɗon noon wuftat tan ko ɗo wawi wuftude saabu ko heewi yiyama e fannu Aissata Ndiaye sukaɓe ganduɗa ɓe kañumen ɓuuri ƴellitade ceernajo itta ɗum hokka mi yi won nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko suka hokke duɗal ngal yo huuf manam ko kanko rewata e ceernajo so tawi ala ɗo walla ceernajo wonko jaggi wiyamo huuf ɓeɗo o hokke responsabilité duɗal ngal e on saaha tawi kanko ɓuuri manam ɓe huufi ɓe keccimo hen sahaji ande joral ko wayno yew walla mbiyen yeware saabu wiide wonde oɗo ko cukalel kañum ɓuuri amen duuɓi kono kadi ene dirige amen tawi koye dow yemedore ceernajo donc noon ko hunde ganduɗa nde ne hulɓini kono kadi Aissata jopade peɗeli ɓe ganduɗa ko jinnaɓe ɓe alay saago arta hen ɗum ɗonne kadi ne wawi taw ko fannu goɗɗo kono mbaɗa ko ɗum ɗo joli il faut kadi haale ande no gueɗɗe mbayi kono cukalel ngel ganduɗa ngel waɗani maîtrisé walla mbiyen wawani simore muɗum haade makko wadde justice kanko mo ganduɗa o ko on ɗon mo duuɓi 15 mbiɗa sikki omo fonno yettade ceernajo walla o fada ha ceernajo ara o wi ɗum wonde kaari wawani kala ko ceernajo waɗi hen kam tawi kañum ƴetti responsabilité mais wona kanko mo duuɓi 15 ayɗi nde Amadou sa ƴeewi ko ɓuuri hewde hande e duuɗe ɓurana ɗe fiyata ha adda gañandeli tan ko ɓuuri hen hewde ni suudete ko sukaɓeɓe kamɓe sukaɓeɓe tottete ko wayno responsabilité jogade duɗal ngal ceerno o yaha yiiloyo ko dañi walla tawa yeehi kumal walla tawa yeehi inde Allah andi holɗo yeehi haajuji mum ma won mo woppi ɗon mo ganda ko kañum renata goppaɗo ne reena wo noon kañum ne saaha kañum ne ɓurtinto juuɗe saabu wiyata ko mataw darnata hoore mum ko place ceernajo walla ni wiya ma ɓura ɗon saabu ko haqqille cukalel saaha foof sa totti ɗum responsabilité tan yahata ha ɓurtina ɗon ɗum ɗon hande ayi jibini wargo saaha addata ko fiide ha gaña neɗɗo o safre arte deƴƴe walla sukaɓe hewɓe doga ɗum ɗon fof addata ɗum ko ɓe ganduɗa nde gone nder duɗe ɗe ina piya sukaɓe ɓe te hande so tawi tan ko piggal Amadou piggal sonani usta haqillantagal wona ina ɓeydita ɗum ɗum ɗon yiyete ina foti woppitede kadi hakkille sukaɓe gande ko cukalel tan saabu duuɓi 11 ko cukalel ko wawi waɗede fof woni tan warede sese muɗum ha ko yiiɗi heɓede mum ko heeɓo Amadou ko noon Aissata andi a haalɗo haala mbarka fayida ko wasa tawtorede ceernajo kadi il faut mbaɗen précisé waktu o woni heure mo ganduɗa o cukalel ngel heeɓi fiidemo kadi wona e nder duɗal ngal o fiimo ene wayno koye lawol ko sanga waktuji 14 o fiimo accimo e lawol ngol o fiimo noon yo bandiraɓe paam ko sen beelama mbiyen ko ɓoldu noon ne wayno ɓurti sawru sa welama mbiya par ce que hunde mawde o fi ɗum e hoore ha mataw ha hoore heeli perde ƴiƴam kañum o acci ɗum ɗon yeehi gam wottoyade komo arti o tawi cukalel ngel ɓuuɓi e on tuma noon hawre yimɓe tini ɗum kono ɗum foyi waɗ noon kanko ceernajo o daɗani hen par ce que eɗen gandi responsabilité o no jayde wiiri ni goto foof ene joopa hen wonno mbinomi nane jinnaɓe ene hen hono ceernajo ne hen caggal nde resdi ɓeɗo sukaɓe mo ganduɗa o ko cukalel ngel duuɓi 15 Aissata ko hunde ganduɗa nde fotani wonde kadi kala ko neɗɗo ne waɗa e aduna foti ko miijade vraiment anda kadi sukaɓe so tawi ndendi tan ene mbawi jibinde haare ala ko hayal noon so gaccida cukalel kadi sukaɓe mbiya yo dirige ɗumen wona hunde fonde wonde kono ɗum ko mbaɗani waktuji men gasi kono hade nden en jahat to leydi Mauritanie Aissata
en duttat teddugal mo ganduɗa wiyete ko Gueladio Sow noon ko dendam ko koninki e nder laamu leydi Mauritanie vraiment ko jeeɓo Pini TV kono kadi ɓurimo wawde yewde Pini TV ko cuddiɗo makko biteɗo Safau Dembélé mo ganduɗa ko debbo mo jowol no wiiri eɗen gandi haysino tawi omo defa ko so tawi revue de presse ari tan o accat hajuji ɗi fo jooɗo o 15-12 minutes ha gasa hanki noon ko ɓuuri hen ko hawnade ndeysan o wona celluɗo ko pawguɗo kono ko nder hôpital machallah o yeeɓi en ha gasi ɗum ɗon noon mbiɗen hannde duttemo teddugal kadi ñagonɗemo nde Allah hokkatamo jaam e kisal e nder amin ya rabbi amin yo Allah waɗanmo cellal hawo rutto e galle makko no hannirta ni ɗum noon Mauritanie kam mi wirtata kote min mi weltina cameraɓam tan noon toon ko biyeteɗo yiyete Djiby Bassine kamɓe fof aɓen toon ko weltindeɓe no feewi e weltinde kala dendagal ganda Amadou Fulfulde eɓe gona ni Fulfulde fof jeeyaɓe toon to diwan mo Mauritanie e Sénégal fof ɗum wonno komin gaddanoma nde Robindou Ndiaye Ndeli Allah jarama arani ɓiɗɗo pullo goɗɗo ɓiɗɗo pullo goɗɗo a haali gonga aɗa andi ɓiɗɗo pullo noon kanko ko yiɗi ƴettude o jeeya ko ine hawni minenne ko hen min jeeya waɗe ko weltinde tan Djiby Ba ɓiɗɗo pullo kankone omo tawtorano tan émission o ndey Fatou Bassal Alaji Ngari kamɓe koye funeɓe kamɓe Alaji Ngari kañumne hoto jaɓɓiɗo pullo ƴetta foof ko Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗen noon e banggal caméra o Allah jarama on jarama